weeɓani ko neɗɗo no yirlo e nder Dakar taw o yiyani ɓalal no winda walla no waɗa nati e faransire no wiye graffiti ko ɓuri heewde e waɗoɓe ɗum ko nalankoɓe walla dilloɓe fannu ñeñal tawi ko ɓuri heewde hen ko ɓatakeji kalata hayso tawi wona yimɓe fof mbawi famde ɗin ɓatakeji. Karewo Ba ko faransinajo dillo e fannu o homo arta e cuuɗiɗi gonɗi caggal ɗe nate walla bindi jeeteɗi. En fait, il y a les différents langages. Il y a le langage du dessin, enfin en tout cas les symboles ou la façon de dessiner, comme m'a dit la dernière fois. No woodi kongi kewɗi ceertuɗi natal fof ina jogii ko haalata walla ko ɗum maandi fawi tan ko e sifa no waɗira ni wonandi minen immiɓe caggal leydi ɓe ɗum fawi tan ko e nokku ɗo gonɗa ɗo walla ɗo koɗɗa sabu ɗo to gonmi ina heewi leƴƴi gila e serraɓe joolaɓe walla libunkoɓe kewmi tan ko suɓade konngol walla haalande e yeru ngol konngol ngol jiiɗa ɗo wi ko dogdi ha koyɗe mum punda ɓuri jooɗaade ha dote muɗum punda firti ko neɗɗo yo immo e jonde o golla ngol konngol cuuɓimi ngol ko e yewtere nde mbaddannomi e yogo e yimɓe legal ngal ina fayodini sabu ina naata e nder pinal kadi ina haala ko ɓuri himmude e yimɓe ɓe. C'est intéressant parce que ça pénètre la culture et aussi ça transmet, ça parle des valeurs des gens. ɗi bindi walla nate cuɓete ko e saha guuraɗo walla pinal ɓurgal jaalade e nden nokkure ko ɗum andini Karewo Ba. Et c'est des lébous, c'est suite à une discussion, on était plusieurs. ina waɗi nafoore min peccopini ɗe so tawi woodi ko gaddormi walla ko tawmi ɗo moni fof woodi ko andi hen no wawi ma wod ko gaddormi tawa welata yimɓeɓe walla tawa yaadani e pinal yimɓeɓe kono nafoore nde ko wostodirde miijoji goto fof rokko miijo muɗum e namɗo ɓe mbiya an immoriɗo caggal leydi holko saabi mbiɗani ko ɓuri hewde e ɗi batakeji toɗɗi ko sukaɓe tawi fandare nde ko addude hirjinoji e peewal faade maɓɓe ko ni wi nalankejo Nalla Thion lollirɗo Elna. ɓe ɓatake kaldata ko e sukaɓe ɓe min jimi hen ko nokku ɗo min mbaɗi ɗum ɗo ko sukaɓe ɓuuri hewde ɗon ko ɗum saabi nde o haalanimi nde mi softi wallidemo no feewi ko nden min gari ɗo sabu ko giɗi o haalata ɗi ko ɗo ɗi ɓuuri notade. hono no ɓatakeji goɗɗi carirte e fannuji goɗɗi kamɓene woni yidde maɓɓe ko yoɗin ɓatakeji caro ko ni wi Nalla Thion. ko ɗum hunde moƴƴere so tawi ɓatake ɗe carama sabu ina wawi waɗede dow WhatsApp vidéo tawde kay minen komin nalankoɓe waɗoɓe natti ko alay saago min mbaɗa natti kaldoje e sukaɓe ɓe fandare nde ko ɗoftude ɓe ngam ɓe paama nafoore maɓɓe. Wadgol ɗe golle mbeɓani sabu no namni gandal kutorɗe kono kadi hen sahaji jamiroje ngam windude walla wadde nate e dow ɓale ɗe.